WINNDERE. kono kam wona ɗum tan pannoɗa aɗa pannoɗa ko commune o fof e hoore mum. 9 bureau de vote min joguino 9 bureau de vote ɗi fof min gañi mbaddami kadi koye Daouda Dia questeur assemblée nationale milliardaire mais mbiɗen fimu ɗo 471 voix de différence ɗo e wuuro he min gañima Barkatou e Barkewi wuuro Sebbe gañima Guuri Koliyaɓe aɗen kam so hunde joftinama e Koliyaɓe haala gasi min gañima Gassambiri wuuro Sebbe ad donc noon firti ko mentalité o e réalité o nani yaane waylo a faami hande a ardata batte wiide yomi won maire par ce que mbiɗa yiiɗi ittude ko woni ɗo ko walla mbiɗa yiiɗi arde mbiɗa laamo wonnoɓe ɗo en laamatonoɓe wona ɗum hande goto foof ene jogui darde ene jogui pellital ene jogui engagement an no daratoɗa aɗa adda aɗa waɗa ni oɗo hay so woni gawlo so woni cuballo so woni maccur kala ko wawi wonde e nder leƴƴi he omo jogui karallagal omo jogui volonté yidde liggade e wallude pourquoi pas an a hokkatamo place aɗa andi ɗum ɗo a wawana kanko omo wawani gara gembama ballama o wawa wadde ɗum diwan o ɓamto so diwan o ɓamtima wona kanko ɓamtanto ko diwan o foof ɗum ɗon yimɓeɓe il faut mbatta hen haqqillaji sa ƴeewi hande mi hokkuma exemple département de Kanel maire Wouro Sidi wiyete ko Ablaye Sy ko Baylo ko professeur université tew mone liggey baɗɗo fayida e nder commune Wouro Sidi est ce que soɓe daarinomo yiyande ko woni ko o fotano laamade est ce que kanko gandal makko walla pellital makko walla volonté yidde nafoore makko e nder nokku o hol perto ko kanko walla ko ɓen pertata population pertata nokku pertata maire Dembankañi wiyete ko Demba Diakide kañum woni maire Dembankañi te Dembankañi naɓe foof ndendi Dembankañi naɓe foof ndendi mbaɗi ɗum maire directeur sagam directeur général Ibrahima Ndiaye wiyete jeeya ko jeeya ko Dembankañi mais ko kanko e hoore makko ko toroɗo ko kanko yalti volonté wi candidat amen ko o min jiiɗi yaadode pour wadde développé commune o voilà caggal nde mbaɗata candidat nde tu es convaincu e ka jogorɗo gagnade manan commune o mi nani nane mbiɗa ko an e Daouda Dia liggottono holko seruma e Daouda Dia ko mbaɗi politique kono yimɓe ceertani e ɓerde non min ceertani e ɓerde min kaɓani min daggani min bonnodirani eyyi ko minen ndenduno yiyande ene hewno e mon noon soko tawi yimɓe ceertirata gona yennodirde e haaldude e n' importe ɗum jola nakkude ma e makko min jollodirani on fan min baddi politique kadi ko yidde woni hakkude amen hokkuma exemple élection 2014 élection locale ko minen jaadi mawnom ene ɗo e galle he o jaadi koye bokko guisguis ari wonde ɗo imposé e nder wuuro he min darimi mbiɗa wallamo pour yo won maire no élection gasi nde kanko hoore makko waɗi déplacé o wi om ara wadde mi remercier o ari ha ɗo e galle he wadde délégation timmuɗo wuuro ngo fof ari o tawi ɗumen ɗo o wi par ce que omo andi o gañima oɗo élection kono omo andi hen mi ligguima hen ko heewi ha gandanɗa hako wawɓene surtout ɗo e wuuro he o ari ha ɗo te mbiɗa andi ala militant mo meeɗi waɗan ɗum wadde remercier ko min goto miɗo hedde makko ɗum Allah waɗi noon keneli mbaylima minen gonduno Allah addi min Abdou Karim Sall ko ministre jeeya kadi ko ɗo e wuuro he ka jingguɗo dal wona jingguere ko noon tan ko jingguere politique tan noon nandiren ɗon tan Alassane wona jingguere aɗa wawi yirude ko jingguere non Alassane jiyen tan ko jingguere politique wona jingguere mais par ce que mbiɗa Abdou Karim Sall ari ko ɗo jeeya e wuuro he mais so jeeyama ɗo e wuuro he so wawa waɗande wuuro ngo an jaaha mballoya bawɗo waɗande wuuro ngo si possible ene gasa wonde mi yaara hen côté jingguere ene gasa wonde kadi ene gasa wonde mi yiya kadi réalité kene taganami ruttade Abdou Karim Sall pour wallodirde mum mi hokkuma exemple Alassane Abdou Karim Sall nanngude sukara waɗa e juumri ko ha heewa kono wona ha weela donc gonga artirma e Abdou Karim Sall tan ko jinggol kono kam wona omo wawi wadde ɗo ko Daouda Dia meeɗa waɗande on holko waɗi ɗo ko heewi Daouda waɗani ok d' accord ɗum jimmi famnudema d' accord allez so neɗɗo hol horko yernaɓe wonɓe ɗo gonduɓe e Daouda ha wayno leydi a faami mais min volonté mo joguimo e yiyande vision mo joguimi e nder développement commune o surtout kadi e horkadiere mi yi Abdou Karim Sall ene dari nden darde goo université nananɗa ɗum tan ko Dakar a yiyatan ɗum e Fouta mais no woni directeur général ARTP on waɗa financé ENO université virtuelle e nder 14 régions ɗum ɗo e nder 46 département du Sénégal 14 régions ɗi fof on foti wadde hen o haalde ministre Mary Teuw Niane
département de Kanel eno jogoto waɗe ɗo no so tawi financement on jogoto yaltude o yiiɗi wadde ɗum ko horkadiere mari to ñaan hokkimo on accord o ari o waɗi ɗo eno université nanɗo ha université o so gasi joni wodan heɓɓe bac taw mbaɗani déplacé ya Dakar taw ɗo mbawi janggoti on vision mi yani ɗum e Daouda Dia mi yi ɗum kanko addi ɗum ɗo hen en même temps jaɓan Daouda wonko waɗi e nokku o voilà jaɓan ɗum quoi e jaɓi ko e haalandema kay o waɗi kono noon vision mo Abdou Karim Sall jogui o ɓuuri woɗɗude e nder ɗum sikata ɗum ko eyi ɗum ko haala politique d' accord ɗum ko jinggol mi famima kadi mi jaɓanima ɗum mi jaɓanima ɗum so goɗɗo heeɗima kadi ma jaɓani ɗum ko jinggol no mbiɗani voilà haade élection local o so tawi ƴeewama département Kanel ko tendance uji cattuɗi caɗele certuɗe cattuɗe tendance musɗo wonno hen holko woni probléme o exactement onon fof jiɗɗon ko département o yo ɓamto onon fof jiɗɗon ko parti mon o yo ɓamto holko woni caɗele cattuɗe ha onon pop on mbawa rendude ha ko ɓooyani nodduɗon militant ji ɗi puutuɗon ɗumen minen mbiɗon minen nde ko minen kaɓanno kono hankkadine enen fof en belditi en jaadi mais holko wonno source haare mon nden nde ha onon fof on mbawa rendude enen fof volonté amen ko yo nokku o ɓamto ɗum cikkumi ɗum woodi pourquoi mbawa rendude eyyi mbaadi parti au pouvoir way noon parti au pouvoir so naati tan waɗan pooɗe nduure hande Daouda Dia ko leader ene wone département de Kanel so yi incontestable leader kadi puɗɗiɗiɗo président Macky Sall Allah waɗi ministre Mamadou Tall wonno ko diaspora Allah tellini ɗum e département de Kanel kañumne ko ministre de la république kadi puɗɗiɗiɗo e Macky Sall donc noon aɗani ɗi noon gayi ɗiɗo fof so potte nder nokku goto fof hollata ko min wayi goto fof hollata ko min dadma goto fof hollata ko poɗɗa wonde ko caggal am ministre wiyata ko min ko ministre de la république o fota ardademi kanko no o holli ko min wonno ɗo hanki e canki hande an a wawa arde mbiyama ardo ham yomi hel caggal gongani kanko wonno ɗo ko gongre gonga e voilà kono politique wonnaka ɗum ɗo min wonno ɗo hande hanki hande ari ko an foti hettu caggal mi heeɗa yeeso politique wondaka ɗum politique wonta intérêt haalat doolago haalat so tawi a foolama jabra Allah waɗi ɓe piidiri ɓe poɗodiri Allah tellini kadi Abdou Karim Sall ari kadi koye diwan he jeeya ko ɗo jibina hay so waɗa ɗo politique a faami foolare yalti joni dal ko jinmi somi faami jiɗɗa wiide ko gaye mawɗi dendugol mumen mbalka alay saago dilla waɗa caɗele ko ɗum wonno sababu joni pourquoi joni kawriɗon joni mbiɗa par ce que joni kawrirgol mol ngol elle militant ji mon ɗi ko kañumen dañi hen perte presque hewɓe hen ɓe pamani politique waɗi jenni waɗi haalullaji kantoriɗi waɗi yimɓe ɓe ganduɗa ko militant tawa min manan mboɗo yiiɗi Alassane mbengue so tawi neɗɗo yadani mum tan mi nanggan neɗɗo on watta ɗum gagnant mi haalade mum ni won haalullaji kantoriɗi joni onon manan on kawriti est ce que on mbaɗani on créani caɗele militant ji mon ɗi sa yi combat o no yarini e to yettiɗo e résultat mo addi o addi côté ji ɗiɗi ene waɗi résultat mo addi gartam ene waɗi résultat mo addi kadi ko bonandi ala non haadema mi wawata haalde ko bonni mi acca koko moƴƴi koko moƴƴi ko gaddotomi haalandema somi haalnima ɗum ha paari ganda haara nde noon wawi musde fof ne waɗi gartam o hande Daouda Dia no woni to ene yaade landa mum ene holla département o ko kañum jogui ko kañum wawi ministre Mamadou Tall dari ga ene holla département o kañum jogui kañum wawi Abdou Karim Sall ari yantede e combat he Abdou Karim Sall ko rokkuma Abdou Karim Sall holli kañum wawi ari addi ɗo no Macky Sall fuɗɗinode saɗa compta ɗo emploi ji dañaɗo ɗo e diwan he ɓurta yimɓe ɗiɗo tato nayyo no Abdou Karim Sall ari ene woni ministère de l' environnement hokkiɗo emploi ji plus de 300 500 emploi 600 emploi nan ɗo ene diwan donc ɗum ko harande jibin ɗum go ɗum fo ne holla dole muɗum mbaw ko muɗum go ko ɗum wawi ko kañum wawi kadi addini kadi Daouda Dia jogade kiram kañum ne wawi darade non en jaddata ɗon Daouda Dia kam ko neɗɗo hirata ko Daouda Dia gollata ha gollo hunde woto wi Daouda Dia jogade kiram quand même Daouda e politique goto foof ene jogui point fort ene jogui point faible point fort heɗo point fort Daouda Dia omo waɗa côté social hay goto ɓuranimo hen